bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pini TV mo kala e moon salminama salminago needi e salminago teddugal suka e mawɗo debbo e gorko en jetti Allah jomiraɗo subhanahu wa taala en jetti nelaɗo makko ɓurnaɗo windere en jetti jingnaɓe men e jingnaɓe mumen seernaɓe men e seernaɓe mumen shérifaɓe men e shérifaɓe mumen bandiraɓe tedduɓe so tawi on ƴeewi ndeɗo jonde ma won ko jangguɗon hen ha paamon nduɗo hoddu oɗo ñawla gonɗo e sawlude less Alaji Mamoudou Soma ɓi Soma Dia koda layɓe sa welama mbiya suska laaɓi laami suska labana laami guila jeeri bonani ko dontuɗo ngal ɗo gollal yo juuɗe hen balɗe kadi bonani e juuɗe makko ga banggue nano ga ko gorko ceɗɗo jontaɗo gandaɗo hanki cuuɗi men to booti men dasa Alaji Haruna Congan mo cuuɗi meɗen dulumaji mo ganduɗa so haalama ala commentaire paweteɗo e dow muɗum nden ɗo ndimagu mum reeni neɗɗagal muɗum e ɓingu moƴƴagu muɗum pamɗo jibinande moƴƴere so neɗɗo tawi yo jaggu ha tiiɗe saabu yeyetake so wattake bitik nden ɗo pinal ngal reeni diine o ummade dingiral ha juma omo reeni so leñol wiyama ummade dingiral ha juma ala ko heddi Allah junni balɗe makko hokkimo battane moƴƴe o yaade e cellal o tawama hanki o tawama hande so sahaji jaaji ƴettanoɗen ko toon to ndemandi fooli jiggandi jetti baɓoye konnandi gartan nden ɗo yontaɓe jimannoɓe mbiyannoɓe so tawi nangue fuuɗi guite jiidi yo jonggol woppe ɗe pende mbiya duyɗe mbiya o dayi ɗe mbiya wona ko ñalli walde ɗe mbiya wona ko walli dawta ɗon goto ko ceɗɗon yeeyatno fittanu mum sala wonde kedde jaleɗe wona kedde jamde aduna wiya ko meeɗi yiyata ko natti mo kala ne yeeya fittanu mum gam rende dimago o tawama ɗin ñalawmaji hande noon Mamoudou Soma sa salmini ha a gayni o salmini o gayni gartirtanmo ko ɗo e Dakar laamogo leydi Sénégal ngo tawɗen hanki seeɗa jiiɗen gonɗen hande wa yewngo so wiyama yeewi wona yimɓe neɗɗon wonda yimɓe taw ko jeewaɗo kala ma tandani meccal on ndendani saaha on ndendani yidde son gondi ka jeewaɗo Dakar hande heewi yimɓe kono yeewi to banggue pinal meɗen Dakar hande heewi yimɓe kono noon juɓɓuɗi to banggue galleji men sernaɓe galleji mawɗi ɗi natti wade no wano ni o tawama hanki o tawama hande ma o haalane hen haade men yaade Paris laamogo leydi Faris ko jaɓotɗo Haruna Congan Mamoudou Soma jarama Abou Hamsata Coumba Hammet addi foof en jetti jomiraɗo joom baɗɗe e bawɗo dokkude en fartange wawde jottodade ɗo e goto e calɗi Fouta saldu Fouta so haalama tan dañi ko haqqillaji ɗi miiji kono noon alhamdoulillahi rabbil alamina Allah rendidi en mawɗo Haruna Congan so wiyama Haruna Congan sohlani asko to ndulumaji to sohlani asko to taweteno toon to leydi France saabu humpani Fouta holko golli to kono noon mi lomto Fouta kadi e widama Abou Diop a jarama saabu sinno tawino joni ka gawannoɗo wiyete hande a nangui linggu mawgu sande hono ɗum ɗo leñol ngol no sohli ɗum banggue mo kettanɗa leñol ngol wawde yilade gaddana leñol ngol alhamdulillah rabbil alamina Allah haade en jooɗodima e mawɗo Haruna Congan min ko ɗo tan poɗmi bisimillah a jarama Alaji Mamoudou Soma Dia sa hoɗi no weeli sa deƴƴi no weeli sa haali no weeli sa yawti no weeli en teddiniri yewtande mo sababu mum saabi jooɗiɗen ɗo Alhaji Haruna Moussa Dia wondude miñum Daouda Moussa Dia mi wino hanki e commentaire uji film aji ɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno ha heewi yo bandiraɓe gartu ballaɓe janta e mabɓe ballaɓe ko daña ko ɓeyɗo yaaji ballal bandaɓe fof ina ñaaga hen en teddiniri lefol ngol ceerno Alassane Salmo wasatake en teddiniri lefol ngol miñumen inspecteur principal impôt et domaine Amadou Diop en teddiniri ɓe ñalawma hande o Alaji Haruna Congan
hol ñalawma mo gummiɗa cuuɗi men dulumaji koyngal ma wi ɗo pat e nder Dakar. Allah Abou Diop ko ardi fof mi salminima mi salmini Mamadou Soma mi salmini Fuutankoɓe fof minan naannimi leydi Dakar ko 1962 naanni wuro ngo a fatta kitale gulɗe de jagga ko 17 décembre 62 62 ha début 67 mboɗo wuro he kala ko namdiɗa hen ko ganduɗa somi haali Fuutanke yeddata ɗum e téléphone yeddata ɗum e jonde kala komi anda hen noon komi anda ko nden Allah naannimi leydi Allah noon leydi ndi to banggue pinal hande minen wiyete ko Dakar yeewi wona wasa yimɓe pinal men majjiyade men Ali Baali yeehi keeɗele natti nde garɗon nde onon holko tawɗon ɗo hollode ka wurno nden e on saaha moɗon minen nde min gari ɗo on saaha Dakar hakke Fuutankagal yiɗede leydi he e wurde leydi he gorko kala ko hetti o heewi ko wadde wulis makko o heddo hen dolokke mo ñantorto so kew waɗi walla so lamba waɗi walla leele omo heppa ko demminare ɓurata o yaha o wurtoya o wurtoya cuuɗi mabɓe nde min gari ɗo min tawi ɗo ko Fuutankagal ko fayru meeru sabu ɓe baydi Ali Bocar Ali Dundu Segel Cuumo Boolo mi baydi Ali Bocar Ali waddotono ɗo ko ndimago muɗum rewanno koye taliji he ina holla hoto Fuutankagal yo ale ɗo ene Dakar e Dakar numéro 1 te nden préfet ene waɗi arrêté hoto pucci jaa e nokkoye hoto pucci jaa hen ko ndimago makko o jogino gadda makko o jogino kala neɗɗo mo haaldi nde wonno Abdoul Bocar Ali Dundu Segel Cuumo Boolo dangana ha Dembankani Paal jabɓe garewol ha tata Boum Malick Sy eɓe gandi Abdoul Bocar Ali Dundu wonko haaloto wonko haaltako kono noon so neɗɗo ko peɗɗitiɗo haqqille sa tindi tan o wawi firandema o ari omo jogui carrière makko kanko meyi ko tanuma Ali Dundu o waddoto ko ndimago makko o jogui ko gada makko o suhletake o aritaki ɗo e Dakar so waɗi sa namdimamo no waɗi basi on saaha dontinɗo Cheikh Oumar o ceerno Seydou Cheikh Oumar nafoore mere o kañum reeni weeyo ngo so toroɗo ne wela sine metta ko kanko reeni weeyo ngo so samedi ari Fuutankoɓe kawroya are muɗum kulle walla jaaha mana hen no Fass are Lamine Gueye mbaɗa toon leele so dimanche ari jaaha are muɗum kulle mbaɗa toon lamba so tawi dillere yonti mbaɗa dillere Gella e Ali Fall mboɗa andi ɗum no gandirimami ni hiranno ko angal gumbo galla gadda hammoyo so dillere waɗani pekan waɗani hirde kele moñoje waɗa Fuutankoɓe ɗum gurduno e leydi he dañɓe Fuutankoɓe ɓe joolani Fuutankagal ɓe mbaɗi kiraɗe guurɗe mbaɗi bottari guurdi soɓe dawa ɓe ɗaccata ko kastari rewɓe mbiya so tawi waɗoɓe siras ɓe yeeyoɓe so pini kastari mumen nayi so jeehi midi on saha ko hoddu wotuɗo no wonno e radio he min jehino nde wiyete minen toñodiranno minen tenkannoɓe so nde tawima e lawol a gataɗo huttema saabu to so nde dilli tan tawata ko midi yoni yimɓe gotto nden lahal natirta tan ko banggue ɓe jogui ko kassari ɓe jogui ko bottari ɓe jogui ko hirani lamba leele pekan almuɓe gayi cooloji ko ɗum joguino Fuuta ɗum welluno Fuuta nde ɓe guuri Fuuta ndenene kadi ɗum haɗani Fuuta tobde haɗani dino yaade lawol mum no wonnomoni fof lawol mum yaha hande noon hol sunuyam hande e Dakar
sunu mo jogiɗa e Dakar mo jogimi e Dakar mi haaldi ɗum e alif billa en ɓe seere men ɓe wonno koɓe sehilaɓe mi haaldi ɗum e alɗuɓe ɓe wonno koɓe sehilaɓe mi haaldi ɗum e dañɓe ɓe koɓe sehilaɓe mi haaldi ɗum e lamɓe ɓe koɓe sehilaɓe hande Dakar koko hesni fuutankagal koko wara ha maayi pak kono fuutankagal warda yimɓe tato dokka aduna tato laamɗo galo ganndo ko ɓen jogii aduna ko Allah ittata ngalu ngu mum o hokka neɗɗo o arji o itta laamu ngu o fiilo omo lafru laamu ngu o itta gandal ngal hokka neɗɗo ɓeɗo gonno so Allah ardiniɓe yimɓe ɓe keƴa e koɓe jogii ko hande ndiɗo leydi ndi gonɗen ko tampere mawde wonande famɗoɗo doole fuutankagal fof woli minne ko jinmi wiide 62 ha début 67 leydi ndi fuutankagal koɗo jaaruɗa fof a tawa ɗum ɗo hande noon ɗum ala kaw hawna haali joni mbiɗa ko alɗuɓe e anduɓe e laamɓe mboɗo sikki ɗo joni sen ɓeydoraka ɗum ɓe ustaki eɓe keewi kono mataw kono Yawa Malick Samba raki heewi wiide ni dañal hande ɓoye heewde kono hande caɗele ɓoye heewde dañɓe hande ɓe jontaka mataw ɗum ne kadi kanko ko haali ko mboɗo yaade makko ko ɗum gonga andu heewɓe eɓe kaala yontede kono eɓe manki andude ko woni yontede oto jooɗɗo galle jooɗɗo doloke jooɗɗo gawlo goto ne wiya Amadou Suwadu ne jamana ɓoti jara woni tiba ina hessa tawmade o ñolli tiba ina hessa tawmade o ñolli kawra e neɗɗo taw omo jogii heyba e faydu omo jogii doloke jooɗɗo oto jooɗɗo taw ko ɗon tan haali galle naatetake o fewta haaju hay goto on wiyete ko galo wiyete ko joɗɗo sormat ko wiyete ko jontaɗo holko woni yontede mboɗa haalana fuutankoɓe yontede ko ardi foof a dañat haqqille no moftirɗa yimɓe ɗiɗoɓal ngal wonko ɓurɗaɓe eto banggue arjigue koɓe darduma fof mbaɗanaɓe ɗo tawɗa ko yurmini fof cooda ɗon ñalade kala tawɗa ko yurmini cooda ɗon ñalade kala ɗo tawɗa tampuɗo ɗo yiɗi wallede balla ɗum ne kadi Cheikh Oumar Al Foutiou naate kaɗo haala e ndeɗo toɓɓere yeddotako ɓe garino e makko ɓe mbi Cheikh Oumar hono neɗɗo waɗirta galle ɗum ko Cheikh Oumar Al Foutiou de Cheikh Oumar wi neɗɗo waɗirta galle o saɗa fenannowo pat fenade ɓe mbi goo o wi so tawi aɗa ñamloɗa ko foti e arjigue ma ɓe mbi ɗiɗi o wi tataɓal kala ko keɓɗa mbaɗa e barme sa yi wuuro ngo metti so galle defani walla defi jomum yiyata ko par audience yahannoɓe ko miskineɓe Allah hono ɓe ñama galle nan udda kat koma sone walla gardien homo paata so sonama ne a wona noon tan natirta téléphone uji nana perma soɓe ndendiɓe goni 90% ko ɓi lawake goto Allah suutaten mo galle mum ferma ɗum noon wona mantude moƴƴuɓe ɓe wona ñinde waɗoɓe ɗum ɓe ala ko noon haala ka lelori ɓayri enen kay Cheikh Oumar Al Foutiou kanko dokkala hokkagal koko seeki aada fuutankoɓe namdinoma no neɗɗo waɗirta galle o wi so neɗɗo ne yiiɗi wadde galle a woppat fenade saɗa fenade gusta ñamade pota ñamlo ko foti e doole ma ko foti e doole ma kala ko dañɗa mbaɗa parme ɗeɗo gueɗe tati soɗe ngala e galle so neɗɗo wiyama ko jontaɗo ko puntaɗo mandi wona gonga ni Cheikh Oumar Al Foutiou enen noon eɗen koli hande yeewede toɓen yimɓe eɗen koli yeewede ñeñɓe weltinannoɓe yimɓe gila e hoɗoɓe ha e awluɓe kalasal en ha e dillere en ha e cooloji en moni hen fof nana mofti haala mum saabu ala ɗo fayi ala mo kalanɗa i neɗɗo mo pomotoɗa gara galle no udda o uddita sa haali o wima deƴƴu ɗum ɗo diine jaɓani ɗum wona gonga kaw a haalinani mbiɗa nde ɗum wuurade dignal ngal no wuura pinal ngal no wuura ina toɓane ila pinal ngal bonnani diine o ala ko diine o bonnani pinal ngal hay batte ko saabi ɗum wawa haala hen ɓe paama
saabi ɗum andi Allah kañum Abou Diop Allah ko nunɗuɗo Mamadou Soma Allah kadi haali tan ko goto ɗum ɗo min mbaɗi holɓe o wonde kono wiyata ko min mbaɗi Allah wi tan ko ɗum ɗo ne dagui ɗum ne harmi ceerno goto ne wiya ceerno Mamadou Mouhaji Dia Goudiri o janggi koye ceerno Baba Hammet Tall Bababoukary Siré Lamine Birame ceerno Fuutankoɓe o mi yeehi ha galle makko Goudiri galle o juma koddi ɓe mbaali e misikaji ɓe mbaali e luukali ɓe mbaali e lengi leegal ngal hay goto ɗan toon ɓe ngari ɓe mbi ceerno Mouhaji minen min tampi hanki o wi ko keɓi ɓe mbi hanki ko lengi mbaali ɗo misikaji cooloji gulali ceerno Mouhaji wi jettoɗo godini Allah min de mi tinani ɗum mi nanani ɗum te ko waliyo Allah lamɗo ceerno so haqqille ma heedi an ka neɗɗo Allah haqqille ma heedi e buubaji e sabareji e kolli an ka goppuɗo lawol Allah halfinma ngol an kay hen hakkude ma e Allah tan sa heedi hakkude ma e Allah ma wor ko waɗi ha darga daro a tinani tande ɗum waɗi wonko woni hen fota wonde holko woni hen fota wonde so neɗɗo ene wima mi arti maayo ko wayno Abou Diop en lingu nani nda waɗoy cakkude lingu nani nda waɗoy mbarude Mamadou Soma hani wiidemo jangguinamo lingu wardete so neɗɗo ne woppinma ko lallinoma ko yataw mo jagguinma ɗo haaju ma no feewa enen ko ɗum woni ko wayli en hannde lengi natti takan natti lamba natti e dillere ala cooloji ngala almuɓe ngay ngala fofo waɗama elmine hol fof to neɗɗo miijoto e aduna ɗum ne ina gasa e fuutankagal ha fuutangal ngal wasa mayde ngal maayi pat yaw himɓe kodduɗen ɗe a jaama kaw Haruna ɗo ko 62 mbiɗa hani mbiɗa nde ha début 67 ha 67 aɗa annima caggal mum mbaɗa Allah de seeko mi naata jeeɗa caggal e jeeɗa Faris hollitan naɗa Faris nanmi France ko 1970 holno tawiɗa Faris on saha holno fulɓe gurdunode ene Faris min mi garmi France 70 mboɗo yaara e duuɓi nogas mboɗo sikki hay ɗum ko kayitaji ɗi nandi ɗum ɓeyda seeɗa ɓeyda nde garmi France 1970 a yiyata juulowo ala gonga hol sababu ɗum mbiyam holɗum sababu kaw a yiyata juulowo ɓi juulowo gummodiɗo ga e diina mum koko mawɓe men furankoɓe mbiyanno ɓiyum tinno nenam hasa ko subaka e fotimo juulo ɗum wona juulo walla ɗum juula hande woppa janggo ko ɗumin tawi France ɗum konngol firti juulo alano e on ɗon saaha a yiyata debbo jawo haajuma yiyata jamaɗo juule a yiyata nanta ala to a yiyata kadi baɗowo dolake ko kostimaji tan e mantoji jangol nde wonno sa yalti e sa waɗi e boowal he fodde minta capantati sa arti a wawa hay ittude comci ma walla mbaɗa farilla ma hakke jangol ɗum ko 1970 72 71 72 hankadi minen génération amen o nde min ngari nde ko ɓuri hewde majorité Allah wurti ɗum tan koye comci on sa kadi koye terɗe ruube min mbaɗa hen 2 morceaux min mbaɗa hen 3 morceaux dolokaji nde wonno on saaha leydi ndi ne ɓuuɓi ɗum ne tekki aduna ne yaaha ene waylo ha 1974 Seydi Ladji Mamadou Saydou radiallahu taala ceerno bawɗo wileɗo o andi kay Alhaji Mamadou Saydou ko dañe Allah ko e ko golle diine ko ha saɗa salawmo ko nder kono dow a feññinta sabu ma woɗɗo ñalluɗa sa haalani haala makko a wattota ɗum fuutankoɓe ne kadi ne gandi ko goonga o hawri e musidɗo goto ina wiye Seck Kane Dia Dabi Odeji
ene wonde barkatu bal o wi an no ngoro ɗon toon omo namdomo ko ɓuri mo andude o wi ceerno alaa min ngori toon France sabu diine o ala o wi mami waddu on omo ballodir toon o nani ceerno Algasim Baro nde ari nde hokkaka Mouhamadoul Massoud rutti 1974 Algasim nde hokkaka dañani ko yinno ko eyyi nde ceerno Mouhamadoul Massoud hokka 1974 ari mi jippinimo fooyi amen équipe o waɗi ɗon balɗe jeetati semaine mbino makko gondi 74 ha ndewoyi Bardiak min e makko gondi ganduɗo golle makko kanko felli leydi ndi min mbimani kanko uddirtoon jumaji e jamaji e nder atelier ji kala ko wonno toon e niɓɓere kanko fitti ha laaƴi heddi minen hankkadi ne Allah addi ballal addi fof min guitti ga juggal Diawen Hamidou Kanel en lambaji Samba Diop en ngari toon jimi toon leleji Ablaye Thienel en ngari toon kala ko wiyete nalanke ari France fuutankagal ngal e ngal yaadi hen ko ɗum ceerno Massoud tawi toon ha hande ɗo gonɗen ɗo leydi ndi ndi rappi mbiyam holko rappi leydi kaw so yontaɓe ɓe maayi ɓe naywi donkiti fonnoɓe rontinde ƴettani comme ko heeɓi ɗo Dakar ko hankadi ndi leydi hesnima ko ɗum woni ko woni France ɓayri noon futankoɓe eɓe mbi eɓe jiiɗi Cheikh Oumar kadi Cheikh Oumar ko jinniɗo o wi fuutankagal ko fewni ko e barke fuutankagal wondigal so fuutanke dañi wattata hen ko goɗɗum kono hana ustude kamɓe noon ɓe jagfimo Cheikh Oumar saɗa ɓe gusti fuutankagal ɓe gusti ala ko ha laaɓi eɓe gusti ha laaɓi ko ɗum noon waɗi Seydi Lagma Saydou e ruttade ɓennuɓe ɓe kamɓe ɓuuri hulde Allah kamɓe ɓuuri renade ko wiyete kaɗe sernaɓe ɓennuɓe ɓe haaju mabɓe tan ko Allah kamɓe ɓuuri hulde Allah kamɓe ɓuuri haaju mabɓe tan ko Allah rende kaɗe e rende sunna e rende ɗari secti diani waji goto e rende kadi kaarisiagal e rende kaarisia ha hande ne hedde e mabɓe sabu ceerno men ceerno Saydou Cheikh Oumar radiallahu taala o haali o wi so fodde gasi neɗɗo neɗɗa ko gasi ɗon so fodde gasi neɗɗa ko gasi ni ceerno Saydou Cheikh Oumar wi gasi fodde faddotoma e haalde ko boni faddotoma e ko poɗɗa wadde haɗanma e ko a fota wadde awluɓe ngari so kanko resanno walla so ɓiyi ko almude Allah yima Saydou o ferino ko Allah yima Saydou goɗɗo ne haala ɓen o wi min de awluɓam ngari mboɗo yiɗi jamma hande o ɓe mbaɗa lengi Mouhamadou Saydou Alpha Malick Bouhar Basir Aswidine ko gonga hamme baba fitini ko heewi moni hen fof kadi ndewo mannato on débatji sallah jaam inchallah Alaji ma Saydou wi jettoɗo gonni Allah wi min mboɗo hokka dokko mbani e lengi so woni salaru kayru minen nawno ɗon fof kawrede jama andi kam on ceerno haɗani dokal ala haɗani pinal haɗani dokal mona wona dokal yadata koye pinal sa anda pinal a wawa hokkude eyi ala ma anda pinal wawa hokkude sa yi kay hande juuɗe ɗe tiiɗi ko pinal ala eyi aha kaw hawno so tawi ñalawmaji dawi nden nde wiyeteno kontimpaji nde Samba Diop heddi ko minutaji ɗiɗi ɗon uddirten nde taw kontimpaji nde nden kirɗeli mbaɗa rewɓe seɓɓe yontaɓe moni fof ne yima bandum goko nde so tawi hawno conggan jolino nden holno wiyata hoore muɗum eyyi aɗa andi ndeysan Allah de jarama ceerno Saydou Cheikh Oumar min waddi men makko ko ceerno Serigne Daha Thilo ceerno Saydou Cheikh Oumar Serigne Daha waddi men makko nde wonno waliyaɓe Allah ko hutorteɓe konngudi o wi neɗɗo wawa haalde hoore mum hanino hande
taw ko far baggel jonnoɗo ndeysaan sinno far baggel jonnoɗo joni ndeysaan mboɗa andi seɓɓe jommanga en e kono ceɗɗo yimande hoore mum cubbal so naata pekande yima hoore mum nande kam hoore mum hayso kays koye ɗiɗi eyyi min kam jaami ko ndulmaji dande ndeysaan minen ferga men min peri ko jolof to wiyete kolkol ndeysaan kolkol min ngari eram min gummi eram min ngari ɓaarde min wone kayitaji am ko Oumar Congal ɓuri lollirde ko Harouna Congal awɗuɓe ganaro noon ne mbiyami Harouna daɗi Samba Daramane ay Samba Rema Kumba yer Ousmane Gande ndeysaan jamo tata eɓe mbiya kadi dokke sago e Samba Sago sawra fay falɓe Ganne hedde wuuro Farba erem wurori gorel noon e jaag gorel sappo laamim erem gakku laamim walalde bugu dikkoye jincade debbo dikkoye awgal jaag nalleri warga jayina aynani gacce rewɓe seɗɗe wiyete leyde e jam Hammad Farmata o wiyete Sawa Salla omo jogui baaɗi ɗiɗi e ferillaji makko so yeeƴima ɓe ñahamo so yeeƴima mbiya Boubou hokku min mana henne sinne e on woni babal Boubou aljuɓe jaag Boubou e Faari Boubou e Faari Mata Boubou ɗo sek sek ɓe conganɗaɓe ceerta neɗɗo anduɗo hoore mum moƴƴi eyyi saabi so baydi sawala ɗumɓe birane korel cakan seɓe mbinomo hol ngalaɓo ceɗɗo woni ko wonki kiital ceɗɗo garat hay mum jogui wutto goto o itta wutto o hokkuma o heddude wutto e tuum enen mboɗo rende mon onon gendi fuutankoɓe mboɗo rende mon sunare saabu fuutankagal koko yoola ha gasi e kadi wayi en kadi kala nanɗa e o nan rewe neɗɗo o ko yiɗi wonde ko o jogorani ɗum wonde ha danda ala mbasɗa ko ɗiɗi gohol ɗum ko jiɗɗa wonde ko heddade aɗa waɗa éliminer ko tawruɗa bamma ko gadduɗa ko hesɗi ko a fayodinta hen te a ɓennata hen so Allah wattiyima e leñol gongol ngol kadi golli yiɗi koye men hol sababu aɗa ara ka koɗe ɓe guittuma fodde mabɓe ɓe dokkuma mara ngala duwa ɓe jaɓata wona diwi to a yettaki ga eyyi so ɗum ɓenni Harouna Dia e Daouda Minium mboɗo wiya Allah jarama ɓe jarama mboɗo wiya Alassane Sall e Amadou Diop Allah jarama ɓe jarama holko tagini wiideɓe ni ɓe gurtini fuutankagal ɓe joolani fuutankagal oɗo ceɗɗo noon kalɗo e fuutankoɓe o wona ceɗɗo ƴatto hirto wona nangowo hinde wona ƴatto hirto wona nangowo hinde wona ƴatto hirto wona nangowo hinde o ko ceɗɗo almami ko ceɗɗo labangal jettoɗo gordini Allah noon sa yi guiɗo ma fijo woni koye fijjitiɓe Abou Diop ne yiiɗi min kalda holko gandumi mi haala ko ɗum tan addimi ɗo a jarama Congal ka walla jarama yeeɓiyankoɓe Pire TV gasata ɗo ummoto ɗo gassa ɗo fayi ɗo heewata kono kojomaji ina jaaha ina darto saaha koko dotta o wona dalin saka foode lire nde jonde ko jonde wurtinde hanki fina tawa sagade kelle beeli mbeɓani dimanuji jamono ɗigue bomen sagataɓe lewlede minare diine e gandal hanki o woni ɗo ko Alaji Mamadou Soma to banggue hoddum wonɗo ko kawmen Harouna Congan goko mo ndulumaji e Dembe en calmi bandaɓe ndulumaji naaɓe foof en calminiɓe en jetti Sada Mangane en jetti kamɓe kala Ibrahima Congan en kamɓe kala en jarnimamaɓe Abou Samba Diop e sallude nayi Pire TV ma garto e jewte goɗɗe lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi